bandiraɓe on calminama no fewi on beltanama komin hammadi arti yewtidde mon kewnode yewtidde mon kala saaha e chaine men balka pular tawti heɗoto youtube e tiktok. bandiraɓe hande yewtere men hawiri koto rapperuji ɗi koyno soyno en hay mam hakkoren hay allah ma holɓen kadi mijiɗi no mbiyete holyon kapi king en dal kamɓe foof tan visa bi en MC Mody en ji vidéo ji tigui vidéo sono ganda e visa bi en wonde MC Mody en ji vidéo ji mabɓe ɗi ko halɗi no vidéo ji kalten ko adi foof min kam mi jingata haala no guila joni mi suuɗa e kuɗel mi mujjina e leggel MC Mody an kam kalas ma welani hay batte Hammadi anne ar kalna bandiraɓe min kam Hammadi min kam visa bi am wawi yimde kono min o welanimi tan soma ko goto weeli maɗen ɗo len son soma ko ala kawyantin min kam baade min kam dangora pular hikki cimtan baade bacci min kay mama koren visa bi en MC Mody en ar ñaɓaleɓe ne woɓɓe yimɓe en fansani ɓe tan Hammadi aɗan toña fansi jam kadi nanda fof no mbaɗa ni aɗa ɓoyata wellude an joni holkono fansi maran spécial mo keɗorɗa Hammadi min ndeysan wonno fansi jam Gawba Elas Kelnas watti yaade ne mena Gawba kañum watti yaade ne palna len kon poftude ko bawa mal tan Hammadi min de kala jaltude mo woni fansam joni kadi kodde soyno ganduɗa gonmi ayi vidéo makko deftere o vidéo deftere ala mi yiyani min kulmini soyno woto wadde vidéo kadi ne wiye huɓere min ko ɗum kullu soyno Hammadi kala ko waɗi jogni ɗum dalil Hammadi soyno jiiɗe ululude a anda tan bacci aɗan toña ululu kadi maɗa ululu kam wona fansima ala Hammadi ululu ko fansamde maɗum toñamo tan ululu no min gaynar connexion ululu en jeyso en mam hakkoren junior baro en min ɓe tan kay kewi gaynir connexion min kam bacci mi nangara connexion mbawɗa keccide sabu seeɗa min kam mbaɗa yaɓa jijje dow sa so invité rapperuji mbaɗa yaɓa mi anda rapperuji ɗi goni e dow mum jiiɗi ɗon ko waɗata koni moƴƴi ha maayi Hammadi joni an hakkude soyno MC Mody kala so dow ko hakkude mabɓe o holko kalda hen bacci MC Mody kam e soyno nawtatake ni ɓe mbawi kam no ullun wade cewgu ni en ɗeɓi nandude kono jiida aɗanni ullunde cewgu ɗeɓi nandude kono ullunde kam hanguetake haade nde cewgu jotay kamɓene noon ɓe ɗeɓi waade Hammadi wadde son faami haalma firti ko soyno heƴani MC Mody joni ko kalna hakkude Kapi King e Absen ko kalna e mabɓe ala Hammadi min kam Kapi King hay goto mi fondanimo Kapi King Hammadi min jokkumi Kapi King hamma ko ala Mauritanie Sénégal foof bacci ta min de fuɗɗima gase ƴeew yimɓe ma e TikTok mo beltinɗa e miijo ma mbawen uddiruɗo hangadini yewtere nde a gongol kadi so Allah jaaɓi eɗen keddora seeɗa Hammadi en calmini Moussa Diagne en Jeyso en junior baro en e kala comédien pular foof en calmini ɗum ala fof mo ɓaltiɗen hen a jarama ha gongol kadi so Allah jaaɓi en calmini kadi cuɓɓallo en mais min de mi salmini kala mbaɗowo vidéo aimé commentaire e partage foof salminama calmini kala jeeɓowo Balka Pular